weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to lekseyba gorgolo to wullurame to sabbara to helbira to ɓoggel ceeli to zereyka to sillowola to fumo guileyta to mbuuta to sehil baabi to samba kanji to boroji ko on takkusan juula ha e nder galle ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno demba nonga to boroji ha to galle ceerno Idrissa Diallo to butande ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Aboul Abdel Aziz gonnoɗo homennoɗo ardade leydi Mauritanie o darima ñande alarba hankinde yeeso ñawoɓe o jaabima yoga e namde ɓe namdimo ko fati e ko tuma ko to leydi Sénégal Ousmane Sonko mawɗo landa Pastef o namdinoma audience yidde joddade almami Ratiba Juma Mawka ka Dakar almami o noon wimo so tawi omo yiiɗi joddade mum koto jama to kono wona to galle muɗum to leydi Mali tabitala pulagu ngal leydi Mali yonnani haydara e golle ɗe dozo en mbaɗata e nder leydi he ha tengti noon e guure fulɓe to leydi Burkina Faso alarba hanki o fuɗɗi alarba hanki o fodde ministre uji jeegomo darima yeeso yimɓe dowrugol e yeeso société civil en kala yidde famminde leydi ndi ko fati e wargo wannogo to wuuro witengo Karma ñande nogas lewru avril ñande nogas lewru avril maydu ndu to leydi Côte d'Ivoire PDCI ko landa ka Henri Colombeji ardi wondude landa PPACI ko landa ko Laurent Gbagbo ardi ɗeɗo balle kala kolo kaldigal manggal ɓe goni gam yidde waddude junggo e fandu e sumgoji tijjadi to leydi Soudan leydi Soudan koninkoɓe ɗiɗo ɓe hinde généraux ji ɗe fodindiroɓe gardi ko leydi ndi ɓe cifodirino trêve woni tigui ɓe dartina fiyande ɗo e yontere e ballal leydi Soudan sidi kono ɗum laataki saabu aseta saabu ñalawma hande subaka kamisa hande o ko piyande gurde bombardement timmuɗo nana tigui e nder hattuma lamorgo leydi ndi habaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Pakistan to leydi Belgique to dowlaci tentude Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pakiren ɓatake majjere ɓatake langal hono Amadou Harouna gorko mo Boutanda tawateɗo e oɗo saaha joni to leydi France ene waɗi langal faade dendagal julɓe wonde omo faljira kolce ɗiɗi ɗe noon ko ni sifori hen holtere wotere ko wigue tokose nayire yarowe duuɓi nayyi tawa ko ranewe tal kongue duñgue noon hangue hebbini kongue ranewe tal mbiɗen kongue ranewe tal so tawi ko ege juula kadi to banggue maggue ene jela hen jeeygue taw ko gallaɗi burgal so tawi ko holsere ɗiɗi ɓerdene kaygue genne ko nayiwe taw kadi ko mbunari ko mbunari kongue tumbugue hay gen kadi ene suma gallaɗi burgal to banggue ñaamo tawa kadi ko cumgola woni tigui ko jeeygue heese saabu kay ko gui cuma faade joni timmani tawa yontere kanji ɗiɗi kala noon koɗi nayyi koɗi woni tigui koɗi cooda koɗi gaare juuɗe mabɓe timmani tawa lewru nayyi ɗiɗi foof noon walla mbiyen ñalɓe ɗiɗi foof mbiɗen koɗi duñi koɗi majjirɗemo omo waɗi langal noon faade dendagal butandanaɓe e ko taari ɗum kala e dendagal bandiraɓe julɓe kala to mbawi yiide ɗeɗo kolce ɗiɗi tigui e mbawata jokkodirde mabɓe mbiɗen hen woote ko ranewe tala heddigue gue ko wunere kala jiiɗo noon ene wawi jokkodirde e ɗiɗo numéro uji mbatta ko 46 49 50 kawrata koye bilteɗo Alhaji Murtada tawateɗo to Boutanda walla mbaɗa plus 300 walla mbaɗa plus 33 610 57 58 13 ko numéro kanko Amadou Haroun tawateɗo to leydi France jettindo ɗo ɓatake o ena ñaago Allah tan nde Allah holli tadi tawa eɗi kiisi eɗi jaam allahumma amina.
ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaariɗo dana walla e balawal kala labdoriɗum malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko mo Allah luɓiri gandal hande cafrowo ha sella ceerno Djiby Sy ko labdoredu malaɗo wune newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ne safarafiji kewɗi ɗe jiida cirola ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓeena yirliɓe ha tampi ene gandi rafi mumen sa yettima ceerno Djiby Sy joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafini yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o sa ƴetti ɗum sappo e jeene rafini yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndeɓiri so tawi a waɗino wiruma ni fodde temedere rafini yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dawle kala ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen worɓe wonduɓe rafiji goragu e yawɓe yitade koyemumen e on fannu kadi omo andina dendagal kilineɓe makko wadde ɓe jiiti joni leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda ƴettat ɗum joni jiitoɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui peggue usula pewnade bawɗe neldede e kala leydi e kala continent taw ko ɓeydoje arsigaji e pirtoje dabruji ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum kala leydi to gonɗa e continent oɗo son pamodiri leɗɗe ma ne mbawi yettadema e safruji ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so wannima listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko leydi wonɓe leydi Mauritanie listihara ko ujunere mbuuɗu so tawi noon ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA kala ko temedde nayyi CFA kala jiɗɗo waɗanede listihara noon neldata kalisma koye oɗo numéro taw ko numéro Wave kam kadi woni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kiliɗeɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to leydi Sénégal to wuuro witengo Thilé Boubacar kala jiɗɗo hebde ceerno Djiby Sy e nder leydi Sénégal numéro makko Sénégal mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe jokkodirde makko to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kiliɗe mum tawateɓe nder leydi Mauritanie base makko to legal nettete e nder Nouakchott ne golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi ko bawɗo golle ɗe laaɓɗo reedu biyeteɗo ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 kala jokkodirɗo e ceerno Alassane Sy ene wayno jokkodire koye ceerno Djiby Sy ni ceerno Djiby Sy safri yimɓe hewɓe fodde duuɓi nogas e ɗiɗi hande mo tawi nder Nouakchott e nokku goto yimɓe ne jahane garta junggo noon so ɓooye gaska musidɓe tedduɓe ko jaam tawi toon ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum mbiɗen oɗo saaha joni mo tawi to leydi Sénégal ceerno Djiby Sy ne wiye kilineɓe mum kala to gonɗon ene gonirɗon so tawi on jokkodiri leɗɗe mon ma jetto on hano hannirta ni courant koko diɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e bâtiment ji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e osan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kono ne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui
taw kadi ko lampaji leernoji hakkunde galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓen jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo waddude me galle mum aɓen jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat ha tina a heeɓi ko laaɓi sa yiɗi jokkodirde e maɓɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone jaslari nayi lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sowte ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah on ñagama yafuy noon ñalawma kikiɗe hande o kabruji ɗi leeli arde seeɗa ko hajuji jaam tan noon habruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie pudorɗen Mohamed Ould Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie jonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie ɓiliɗo e ewɗo sakale e juuɗe justice e leydi ndi tumaɗo kay ko fati borjingol ngaalu leydi ndi alarba hanki tati lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati o darima yeeso ñawoɓe to tribunal correctionnel to tribunal correctionnel noon yaruɓe naruɓe taw kadi koto yaruɓe to banggue rewidade ɓena tumaɓe ko fati kaya e borjinagol ngaaluji leydi ndi o jaabima toon noon koɓe ɓuuri namdade koɓe on jaabima toon koɓe namdinoma kala ha tengti noon e toɓɓe ɓurɗe kay wonde essentiel koɓe namdima ko tumima ko tuma ko tuma ko ko tuma ko kala e gueɗe ɗe yimɓe makko taw kadi koɓe o tumda dariɓe yeeso ñawɓe taw kadi koko cetti ko fati e makko kanko Aziz noon ha joni emo heddi tigui e teɓade e ɓaggade e article 93 ngal article noon ko holliri tigui wonde kay ko heddude ngal article 93 noon ko ngala kuulal e kal kuulal o ɓaggi guila kay nden ha yetti joni o ha jutti joni o jofa feɗendu noon koko fati mbiɗen e mbuñaari o holliri noon ngal article allah taw kadi ko article ene rokkimo ndimagu tigui woni ko wiyete omo jogui ndimagu ko wiyete immunité wonde kaya medde wonde hoorejo leydi ɗum noon koye ngal koye ngal article woni kuulal ko hen tugni ha joni e nder jaabuli makko kadi e nder jaabuli makko kadi o wi hay goto wawa taw hay goto kay wawa addude preuve walla kay document woni kayita to mairie sifde tawa waɗi signature makko tawi ko koko fati kay e intérêt makko ko waɗi taw ko intérêt makko personnel taw kene wona kene bonna ngaaluji leydi ndi walla kene bonna leydi ndi kene wasa rewnude ngaaluji leydi ndi hay goto ala on preuve o holliri kadi e saaha o laami haydara hay décision goto ala mo ƴetti tawi o rewnani ɗum to foti rewnede foof noon rewi foof rewi koye juuɗe kala ko ƴette rewi koye juuɗe fodɓe kadi to foti rewnede hano hannirtini ko fati noon ɓe namdimo kadi ko fati école aji jeeɗe ɗi e saaha laamu makko o holliri noon école aji ɗi école aji ɗi tawi ɗina école aji jeeyaɗi teskama taw ko école aji nattude hutorede ɗi hen ene goni e nokkuji taw ko nokkuji to ndiyam tuddata ɗi hen taw hankkadi gonti e nder jeehe ko ɗum saabi noon o holliri ko commission halfinaɓe on fannu ko kañumen tagui mbawi yurnitade ha gandi ɗin école aji ɓaade kay natti hutorede kadi ko jeeyi laamu yo ɗi jeeya taw kadi ɗi jeeya ko vente aux enchères caggal ɗe ɗi jeeya noon o holliri ɗiɗon kalisaji kala hay hen mbuɗu gotu ala ko naati e jiifa ala ko rewe jungo makko saka nata e jiifaji makko saabu kay on commission ko ɓeena kalfina ko fati kay e toppitade ɗin haalisaji kala jeeya ɗin école aji kiiɗi ha ɓe mbawi kay dañde nokkuji taw ko nokkuji mantiniɗi maha hen école aji taw ko école aji kessi garɗuɗi ha tengti noon e nokkuji taw ko ɓurɗi jojjude ɓurɗi ngakkede école aji e nder jokli leydi Mauritanie kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni fedde ulama e anduɓe almameɓe ɗe leydi Mauritanie
Mauritanie ɓe mbaɗi tigi ko ɓatake mabɓe jeertino woni message mabɓe lettre jeertino faade e ɓen yimɓe dawrugol wonɓe oɗo saaha joni ko fati e ruma jarribo ha tengti noon e ɗina candidat ji gembiniɓe kay ɗiɗo sungoji taw ko tijjaɗi ñande 13 lewru duujal hitande ujunnaje 2023 ndu gonɗen ɗo ɓe wideɓe noon e nder ɓatake he wideɓe nder ɓatake he ɓe ardi ɓe faade ɓen ardiɓe wonɓe kay e oɗo saaha joni ardi nde ɗon fedde noon taw ko winduɓe oɗon ɓatake ardi fedde nde ko biteɗo Mouhamed El Hassana wula deddewo e nder ɓatake ho noon omo jertina ardiɓe landaji ɗi e ɗeɗo gueɗe ko ardi foof ko fati kay mo jertinaɓe e bonnude ngaalu woni haalisaji e gawdi kewdi bonnude ɗum ko fati e gaspillage e nder campagne gueɗe ɗiɗi ɓelli noon ko mo jertinaɓe kadi ko wiyete achat de conscience woni tigui rokkude yimɓe haalisaji beele no gotan ɗumen walla heptude carte d'identité ji yimɓe dokka ɗumen haalisaji ɗen gueɗe kala omo jertina ɓe en taw ko yimɓe dawrugol toɓɓere tarbiɗe noon ko wadde ko wiyete confiscation des cartes électorales woni tigui heptude carte uji jomumen hadde jomumen wotode walla wiide yo jomumen alay saago ma gotan ɗumen toɓɓere ɗayiɓir noon ko jettino ko waɗi o holliti tigui wadde kadi musique aji e nder ɗin tillisaji woni haymaji ha e nder caaleji e nokkuji kala to ɓe wiyata siége uji mabɓe oɗo saaha joni wadde hen musique aji gam wadde animation o holliti tigui ɗum foof ko hunde haɗade nde fotani waɗede e nder leydi tawa ko leydi julɓe hono leydi Mauritanie ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni commission de passation des marchés publics ɓe leydi ɓe taw ko ɗiɓe ministére de l'intérieur ɓe dokki tigui société goto taw ko société biteɗo Raja Charles on heeɓi marché on marché noon koko fati kay e fewnude ko wiyete échappe e fewnude ko wiyete pain ɗum noon woni leppi ɗi député ji wondude e maire uji ɗi député ji keewi wakkade walla ɗi maire uji keewi dadede ɗina leppi kolliroji drapeau leydi Mauritanie ɓe kolliri noon wonde ko on société biteɗo Raja kañum heewi oɗon marché jaaru marché noon pewnugol ɗiɗon leppi wonande kay député ji ɗaminiɓe jooɗoyade nder suudu sarɗiyeji walla maire uji ɗaminiɗi ardade commune aji hay président ji conseil régional ji kala on marché noon jaaru mum ko temedde 2 millions ene fawi temedde 120 ujunere e temedde 6 uguya ko ñande talata ɓennuɗo noon ko nden tigui oɗon commission des marchés ko nden tigui ɗum sifa kala maire noon mbiɗen walla député e kala sortie mum officiel walla président des conseil régional e kala sortie mum officiel ene foti wadde kay lefol mum wakkoro ɗum walla dado lefol muɗum gam hollirde ko woni ko ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen police halfinaɓe nden ka ekkisal nokkot lamorgo leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima fedde taw ko fedde wiɓe bandiji dartonoɓe wadde gueɗe kamtorinde no fewi ko ñande talata jamma ɓe nanguiɓe fodde kay ɓe nangui fedde nden ɓe nanguiɓe noon ko fedde ɗe noon koɓe sagataɓe jeetato hen ɗiɗo ko rewɓe ko dadiɓe noon ɓe commissariat de police mo Arafata numéro 2 ko kañuma nanguide hen fedde wuyɓe ɓe mbaɗa noon ɓe nulata noon ko sukaɓe rewɓe ɓe ɓen tigui ɓe keewi wurtude e sagataɓe worɓe gona e haalde kinade mumen e jaribade mumen haaɓe mbawa yettade ɓen worɓe ɓe kefta dendagal koɓe tawi mum guila e téléphone aji mumen ha e haalisaji ha e montre uji mumen kala des police yeehi galleji mabɓe noon tawi tigui gueɗe kewɗe ɗeɓe kefti guila e téléphone aji ha e gueɗe baɗe noon ɗeɓe gujjuno e juuɗe yimɓe oɗo saaha joni kamɓe kala eɓenan udda e mbadi garde à vue eɓe paadi kay ha lotgoji ɗi gasa ko adi koɓe ɓennine to yesso parquet habaruji men ɗemgal pulaar sennumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena Ousmane Sonko kañum woni mawɗo landa Pastef o namdinoma audience noon yidde joddade e yewtidde e imam juma mawka ka Dakar hono imam El Hadji Alioune Samba noon o jaɓinimo o wi kay wonde o salaki joddade hay goto omo bismo Ousmane Sonko kono so tawi ne yiiɗi joddade makko walla ne yiiɗi haaldude makko koto jama to arti to o holliri noon kanko o wona ceernajo o leedi ko imam noon so neɗɗo yiiɗi yiide ɗum koto jama to omo bismi to noon kala jullo jiɗɗo yiidemo so ari kay yima o yiyanmo to jama to ko ɗum woni jaabowol ngol lokki Ousmane
Sonko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen en kalino e nder kabaruji men ɓennuɗo jawtuɗi wonde kay sukaɓe wonde kay suka e nder sokanoɓe e nder kaso mo Mbouro koko natani ko fate tikkere ñamde woni gueddere ñamde hono no holli kay mouvement frappa ɓayinno oɗon kabaru joni kadi frappa holliri e nder ɓen prisonnier ji natanɓe ko fate gueddere hen no gasingo mbaɗama tigui ko wite évacué nawama to hôpital e mbadi évacuation guila altine gila altine noon koɓe gueddinoɓe ñamde guila nden ɓe ñamani e oɗo saaha joni no gasi go mabɓe ne feɓri no fewi e oɗo saaha joni tawi to juuɗe safroɓe ɓe kolliri kadi hen nayo ine tampi sanne ɗiɗo kadi jiiɗino wartade e nder ɓe no gasi go antirɓe hen ɗiɗo jiiɗino wartade foof noon ko hollirde mette mabɓe kay e gurdam ɗam ɓe guuri e nder ɗiɗon kasoji e ɓoydeɓe kadi e ɗina kasoji taw wondani e ñawore ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal wonanɓe kay ɓen taw ko yidɓe lamba e oɗo saaha kala combat hakkude rega hakkude mum e bombardier haalata no yerdata café e nder leydi Sénégal e oɗo saaha joni noon guila ñalawma hanki o ɗum laatima saabu kay sifande sifama guila ñalawma hanki o taw ko promoteur lamba biyeteɗo jamaïcain kañum tigui siifi ndiɗon sifande so tawi noon en keeɓi daddande combat o foti wadde ma en garte moon koto leydi Sénégal ha joni keɗoɗen FL ko alkule comi comde inde sagata gorko goto sogata gorko mo nunɗani biyannoɗo hoore mum ko wonde ko commandant de la gendarmerie o wiyanno hoore makko noon ko commandant de la gendarmerie o felmima yimɓe hewɓe o ñamini ɗumen haalisaji heftini ɗumen téléphone aji kewɗi kala noon neɗɗo kala ko neɗɗo yiɗa tinna e muɗum hoto jaɓɓa ɓooye mum kanko FL en noon o rewi tigui beelama fitano makko mo saaɗi ɗaccude heɗen gueɗe ha wiyama teɓa ko gendarme maɓe noon ɓe brigade de recherche taw ko commissariat d' arrondissement de Pikine kañumen teeɓimo o hawi tawɓe o heewi noon ko funti yimɓe o heɓta téléphone aji mumen taw kadi ko téléphone aji ceerɗi no fewi woni dernier crise o tawama noon o tawrama noon e loskoji mbaɗa e makko o tawrama téléphone aji kewɗi taw ko téléphone aji ceerɗi coodari cogguji tiɗɗi no fewi tawama e juuɗe makko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jamma alarba hanki o ina wiyata alarba hande lay newleru lay jamma alarba hankine wiyata alkamisa hande nayya lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati sanga 2h30 jamma ko cumu kulɓinigo o waɗi to rewo commune Hosanto ene tawe e nder arrondissement Mamo Sabo Dolla e nder département mo Saraya e nder région mo Kédougou salam cumungu kadi to waɗi ɗo waɗani brigade gendarmerie territorial fodde capanɗe tati waɗande ɗon tawi ko tibaji ɗiɓe kewide ñaafa cumi hen ha wonti toni matériel kewɗo boni hen guuraji kewɗi boni hen tawa jaru mum ko halis kewɗo ko non toon Allah yettama hay neɗɗo goto ala basɗo hen fittare mum hay neɗɗo goto kadi ala gañiɗo hay goto kadi ala gañiɗo hen teska noon e nder ndeɗon falde kala saaha cumuji mbaɗi ni ene kewi wadde kono hay oɗo saaha joni hay poste sapeur pompier en goto ala tawteɗo toon ɓe erima laamu ngu noon nde wawa tigui afde on nden falde sapeur pompier en tawa cumuji mbaɗi ni eɓe mbawa nottade hen ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi Sénégal keɗɗoɗen Hawa Ba ko suka debbo tawanoɗo kay ine mayit ɗum tawi kadi ko duppaɗo ha hoñi ñande wiccupaɗo ha hoñi noon tumal noon tawa kadi o tawano koto wuuro witego Kera Makumba Diop kanko noon o waɗana kanko noon caggal kayit o tawamo maayo omo duppa ha hoñi neɗɗo doto noon tumanoma ko kañum tigui foti wadde ɗeɗon gueɗe nder losgoji ɗi noon on tumaɗo tawama tigui ko kañuma yooɓi fital makko caggal duppi mum on noon ko maçon ene wiye Pierre Diom noon ko kañum tigui caggal nde losgoji mbaɗa e mum tawama ko kañuma waɗimo enquête o noon holliri wonde maçon o yiyama toon
e nokkuto hawa o wara noon o yinama toon ñande no gasa tati lewru marsam caggal nde o namda noon hokko waɗano e nder oɗon nokku ɓe oɗon tigui ɓe ndewima haɓe mbawi jugdemo e noɓugel ɓe gandi tigui wonde ko kanko waɗi ngoɗon wargo omo tawi oɗo saaha joni e nder kasoji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Touba e nder legal bitegal Bagdad ko tan musɗo waɗi toon ko bebbe ko baydeyel ngel lebbi jeenayyi walla mbiyen baydeyel ngel duuɓi jeenayyi ngel novembre jangganno ngel qur'ana e nder daara goto majjunogel kene wona balɗe ɗiɗi ene yiile kañum tigui yiita ngel yiita noon ko nder mbalka ndiyam e nder daara taw kadi ngel wondani e wonki sapeur pompier noon sapeur pompier garini ɗon goski nawi ɗum tigui to morgue hôpital mata Bula Fawzeni mo Touba eɓe mbaɗa hen autopsie beele tigui eɓe ganda so tawi ko ngel jooli ngel walla so tawi ko goɗɗuma yooɓi fittadu maggel kangel basɗo fittadu maggel noon e ngel wiye Serigne Hadima Diop ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Sénégal jen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men seydi men Amadou Saga Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e ɗemngal hetto e weltare TV kabaruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor jeeten ko to e escale Mamadou Ba kanko ardiɗo météo o holliti yimɓeɓe dey yoɓe mbaw andude ndungu nana naata e wattande nduɗo lewru mai e darorɗe lewru juillet o wima baade tello e funnangue Mauritanie o wi ha yettanma palol dande maayo ɗum ɗon noon omo holliti yimɓeɓe hikka so Allah jaɓima toɓo ngo heew o wi o holliti yimɓeɓene kadi waame woni ilam ma heew ɗum noon yo yimɓeɓe tinno soɓe ndema yoɓe ndento calli yoɓe ndento holɗum ceene yoɓe mbaw kadi ngabbidde dow o wi ndiyam ɗam maɗam heew o so yi ha no e nder ndungu ngu so yi ha ɓooyi o wi ma taƴodir fodde balɗe 25 ma waw tajje ɗum noon toɓo ngo wasa jippade hoto yimɓe kul so toɓi tan yo yoɓe nden e kolliti kadi Guinée Bissau ina wayno hanki de o bisuji tati dimduɗe yimɓe ha teddi fodde bis fo ne waɗi fodde 90 neɗɗo holtoɓe pewi to e Mauritanie nden ɓe gaari ina wayno journaliste ɗi daari e frontiére he namdiɓe onon kam holko ɗum ɗo woni ɓe kolliti leydi mabɓe woni koye campagne ha feeri maire uji e député uji e conseil ministre ɗum woni kamɓe laamu ngu neli toon to Guinée Bissau ina wayno goto mabɓe fof tottama arsade poste mum ha timmi tottama ujunnaje 20 woppir galle muɗum ɓe tottama pasuji mabɓe aller retour ɗum woni koɓe jaat ina wayno noon sa limi ɓe mbi fodde temedere neɗɗo jiyata hen ko ɓalejo ko goto ko heddi fof ko waɗeɓe ɗum noon ɓe kolliti ɗum laɓataɓe to e leydi he wotoyde so tawi en garti ɗo henna e nder diwan Sédhiou wuuro wiyetengo Goudompa oɗo Ibrahima Cissé ko ɗon e jeeya kanko de o holliti holɗum kanko woɗɗani hen ko wonno ko Italie o woni Espagne o woni Canada o woni toon arti joni ma won joni duuɓi 6 omo jottiɗo e Goudompa omo rema omo jogui projet ji makko holko remat ko mango holko remat ko darkas holko remat ko guerte o holliti noon demal ngal ina wayno rawane lebbi 3 o dañi hen ko 3 millions hay ɗum ne o tardu e golle ɗe omo holliri sukaɓe ɓe ɗanle ɗe yoɓe usto ɗanle ɗe ɓe jooɗo e leydi ndi ɓe mbawa gollade sa heeɓi leydi ma o wi ko ngaalu o wi sa ɗaɓɓi projet ji o wi a wawat hebde o wi ɗum ɗon ko wawi yaltinde ɗo ko wawa yaltude e ladde nde ɗum noon omo e waɗi erago makko e zone sukaɓe ɓe yoɓe mbawa ruttade e gollade leydi ndi e demal ko ɗum wawata ittude caɗele mabɓe hande itta caɗele mabɓe janggo weltare TV musidɗo Ahmadou Issa Kébé gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗɗo radio Ziguinchor jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yalla to walde jaam allahumma amina seydi Kébé sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen jeena ha to Nara convoi taw ko convoi dadiɓe ɓe leydi Mali tusannoɓe groupe électrogène groupe courant mawɗo no fewi ha yettoto fayto ko ɓen tigui mbaɗa jangu ngu noon waɗi mayɓe ɗiɗo yimɓe ɗiɗo mbasi hen pitale men taw ko koninkoɓe ɓen wanno noon groupe électrogène o ko société biteɗo e dem Nara kañuma jeyno oɗon groupe oto mabɓe noon yaaɓi ko pittol bomba tufanoɗo e dow lawol mabɓe ɗum waɗi ko alarba hanki tati lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati sanga 15 heures woni 3 heures kikiɗe tan o noon waɗi ko hakkude wuuro witego Nara e wuuro witego Gumbu
groupe électrogène o noon hollirama haydara ala ko heeɓi ɗum ha joni kabaruji men e ɗemgal pulara to leydi Mali ha joni laamu leydi Allemagne umminima tigui alarba hanki o ɓe kolori ɓe tati lewru duujal ɓe umminima ko fati kay e keɓugal artirde koninkoɓe mabɓe ittude ɗum ha laaɓa taw koninkoɓe mabɓe tawteɓe nder leydi Mali e mbadi MINUSMA woni lafaji mbulaji ɓe kolliri noon e nder conseil des ministres mabɓe wonde kay ɗo e lewru mai dartodu 2024 hitande 2024 dartonde tawata kay ko dendagal koninkoɓe mabɓe kala jalti leydi Mali ha laaɓi ɗum noon ko saabi ɗum noon ko eɗo saaha kala laamu transition e gardugol colonel Assimi Goïta e yoga e population leydi ndi ɓe kolliri e kala saahaɓe kollire wonde ɓe natti haajede e faalede koninkoɓe MINUSMA e nder ha leydi mabɓe siftinde on noon guila 2013 koninkoɓe leydi Allemagne ina tawe nder leydi Mali e mbadi casque bleu en ha joni ko leydi Mali keddoɗen fedde tabitala pulagu Mali e gardugol Abou Sow ɓe mbaɗino ko wiyete déclaration noon faade kay e janguji ko fati kay e janguji walla mbiyana wargoji fati kay e guure fulɓe ha tengti noon e wargo bannogo to sévari bureau exécutif tabitala pulagu noon bureau exécutif tabitala pulagu noon goytima wargo ngo no feewi ɓe goytima ɗiɗon wargoji no feewi no wargoji ɗi ɓe kolliri tigui taw kadi ko ɓuuri hewde hen ko ɓeena witeɓe dozo en mbaɗata ɗum ɓe mbanno dozo en mbanno ɗum to wuuro witego ngulu musana to wuuro witego ngulu musana e nder commune mo men Pebougou e nder cercle mo ke Massina e nder région mo Ségou ɓe kolliri noon biteɗo Samba Samake ko goto e dozo en wiyama tigui naati e wuuro ngo wari toon naati e wuuro wari yimɓe ɗiɗo e nder wuuro witego Ñeñe Bougou o ari toon noon ene tawi nder commune mo Monen Pebougou kadi o barmini toon joom galle goto eɓe o wari toon ɓe goto ɓe wari omarduno toon noon e dozoji ɗiɗo woɗɓe taw kadi koɓe cuwa taw andede ɓe duppi toon dendagal koɗɗande fulɓe caggal ɗum noon ɓe jaɓani kadi wuuro witego Wulu ene tawi nder commune mo Ɓokki weere e cercle ko Massina ɓe gari toon ɓe timmi e babiraɗo goto haɓe timi e babiraɗo ɓe karti ɗum fiyande woni tigui fellude jomum Bou Portant ɓe mbari babiraɗo kadi ɓe mbari sukaɓe mum ɗiɗo hen cukalel gotel ko dewel jarannoguel duuɓi tati dewel jaranguel duuɓi kadi dinguel ngel ko bebbeyel muynowel tawa kadi tim ko duuɓi tokos yarata ɓe jooɓi fittande mum tabitala pulagu Mali noon e rima laamu transition Mali ngu nde gueɗe baɗi ni kaye dokkoto ha laaɓa e nder leydi he ɓe kolliri noon laamu leydi Mali nana ɗacci fedde taw ko fedde bandiji tan ene mbaɗa ko beela laamu ngu ine muudi mum ko ene deeƴi haydara haalani tawi ɗum noon ɗina bandiji jeeytoto tigui ko wonde dozo en tabitala pulagu erima laamu ngu noon nde dartinta ɗacce kay wadde privilégié wona kay e fadde wona e yimɓe ko wayno dozoji en ɗaccede kay ne mbaɗa taw ko criminel fedde criminel dozo ene nanga kay ɓe mbaɗa ko beela ɓe nanga kay ɓena bandiji kala ɓe ndewna ɗum lawol laamu ngu noon ina ɓe kolliri tigui wonde laamu ngu ene hoybini taltali wonande kay yana fedde witeɓe dozo en fedde dozo en mbaɗa gueɗe kamtorinde nder leydi he ha tengti noon e guure fulɓe tabitala pulagu noon joofiɗo ko fedde dozo en e gardogol Youssoufou Tobola noon fadani ha ɓuuɓa saabu ko ɗon o jabti ndeɗon fedde witede tabital pulagu e gardogol Abou Sow o jabti men kankone konguɗi Gulɗi Diaw konguɗi makko noon jabol makko ko ñalawma janggo o e nder kabaruji men gartata hen so tawi kay Allah luɓiri en wonki kabaruji men ɗemgal pular ceerno to leydi Burkina so leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paaɗen ñande alarba hanki nde kikiɗe ministre uji jeegom taw ko Burkina Faso naaɓe mbaddi kuccammu men
woni tigi ɓe kuccodiri e ɓen taw ko wiyeteɓe classe politique e wiyeteɓe société civile en kala e nden mi wadde haalande mabɓe noon ko fati kay e fiyande walla wargo watnogo kay e nder ngoɗo wuuro wiyetego karama e nder wuuro wiyetego karma to rewo leydi Mali tawi kadi ko tawi koye nden on conférence noon ɓe mbaɗi ɗum tigui koye yamirore hoorejo leydi ndi namdiɗo kay nde enquête jaaƴƴo waɗete hen Amnesty International e yimɓe hewɓe joofi feɗen noon wonde kay ɗiɗon wargoji kuninkoɓe leydi ndi kañumen mbaɗi ɗiɗon wargoji saabu yimɓe warɓe araɓe toon yo wippital yimɓeɓe kamɓe kala ko ɓorniɓe tiniji militaire hono colonel François Yamego ko ɓattiɗo président Ibrahima Traoré gardiɗo laamu transition ngo leydi Burkina Faso holori wonde hooleji leydi ndi rokki moyen aji kewɗi no fewi e yamirore kay faade e parquet nde enquête jaaƴo labɗo ceera waɗete hen kanko colonel François noon ko kañum woni directeur de la justice militaire o ɓayini kadi kanko o ɓayinini kankone bilan ko fati kay bilan kesso e ɗiɗon wargoji ha alarba hanki o noon laamu leydi Burkina Faso kala nde haali hollirta kay wonde ko capanɗe jeenayo neɗɗo wonno wasnoɓe toon pittali men kanko noon ñalawma hanki o nder bilan makko kanko colonel François nder haalade makko holliri tigui wonde bilan ko tina wasi tan pittali men ko temedere capanɗe tati e jeegomo neɗɗo o holliri kadi e nder enquête he wonde sappo e ɗiɗo neɗɗo tawa kadi won darima e yeeso juge ɓen noon hakkude kay tumaɓe wonde kañumen mbaɗi ɗen gueɗe walla ko faadi e ɓen taw ko rescapé ji woni tigui ɓe Allah dandi e ngoɗon wargo taw ko dariɓe settade no gueɗe ɗe jaari. Hassouma Coulibaly ko ministre de la défense mo leydi Burkina Faso o holliri seɓɓitiɓe hewɓe ne ɓorno tiniji militaire mbaɗira janguji mumen ɗum noon nde yimɓe ndentoto kay wiide wonde ko koninkoɓe leydi ndi mbaɗi ɗen gueɗe caggal fedde Amnesty International noon joofinde feɗeno kay hollirde wonde ko koninkoɓe leydi ndi kañumen mbaɗi ɗiɗon wargoji joni kadi rapport taw ko rapport fedde witende human rights kañumen yaltini rapport mumen on rapport noon kañumen koyumen ene joofi wonde ko koninkoɓe leydi Burkina Faso ko kañumen tigui mbaɗi ɗiɗon wargoji caggal bila o holliri ɓe kolliri bila mabɓe noon kamɓene ko temedere e capanɗe joyyi e jeegom neɗɗo ko wasno toon fittane mum ko ɗum woni ko fedde e witende human rights ko kañumne ko holliri ɓe erima laamu Burkina Faso noon nde gollotto e fedde Union africaine golloɗo e fedde gotago windere nde londi mbawa waddude enquête beele kay gueɗe ɗen e laaɓa ceera ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Côte d'Ivoire ko lebbi joyyi heddi e sumgoji taw ko sumgoji régional e sumgoji municipal ɗi leydi Côte d'Ivoire landa wiyete ka PDCI kan landa ardi ɗum ko Henri Konan Bédié men aɗa wonde horeji leydi ɗi e landa wiyete ka PNCI kanne ko landa ko Laurent Gbagbo kañum meeɗi wonde horeji leydi ɗi ɗi gardi ɗiɗon landaji ɗiɗi noon oɗo saaha kala koye kaldigal manggal e pamodiral kadi fuɗɗima heɓede ɓe goddoyi to banggue pamodiral yidde mabɓe ɗon ko waddude junggo e fandu e sumgoji tijjari ɗi beele kay eɓe mbawa wadde aligné tigui candidat ji mabɓe e nder yoga e commune uji e nder yoɓa e régional uji fodde noon hollirama ko sappo e ɗiɗi responsable taw ko jeeɓe landa PDCI wondude sappo e ɗiɗi responsable jeeɓe landa PPA kañumen tigui mbawi tigui rendude e kala saaha ɗeɗo balle kala ne mbaɗa kaldigal ƴettude peeje kay haaɓe mbawa waddude junggo e fandu ɓe mbawa kay yoga kay rendude ɓe gemba kay yoga e commune aji nete ɓe mbawa heftude commune aji kewɗi e juuɗe RHDP kalanda ka Alassane Dramane Ouattara ardi ko wayno commune mo Koumassi ko wayno Yopougon ko wayno Grand Bassam ɗiɗo commune aji kala yidde mabɓe kay ko beele ɓe kebta ɗuma hano hannirta ni yidde mabɓe noon ko yoɓe keeb candidat ji mabɓe e nder capantati e go région tawate nder leydi he yataw kala région candidat ji mabɓe tawe hen hano hannirta ni koto leydi Soudan paaɗen guerre général uji ɗiɗi
fellodiroɓe kay ndara Soudan sifondirino kay ko wiite cessez-le-feu woni dartinde fiyande balɗe jeeɗiɗi tawa noon koye ballal hoorejo leydi Corée du Sud ballal leydi Soudan du Sud kono noon nden trêve noon ko ñalawma hande o nayya lewru duujal fonno fuɗɗade ha ñande 11 lewru gonɗen ndu kono noon ɗum laataki saabu subaka law hande teskama tigo piyanɗe gulɗe jaw wondude bombardement kañum tigui teska e nder Khartoum e lamorgo leydi ɗi guerre kadi ne waɗa lessa ha tengti noon sara palais présidentiel woni galle lamorgo ha to banggue état major ɗo e oɗo saaha joni noon kamɓe koninkoɓe hen tawire kala nana joofi feɗendu heddiɓe ɓe wonde ko kañumen tigui idi fellude ko ɗum saabi kay on trêve wasde respectede habaruji men ɗemngal pulaar habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Pakistan paɗen e nder Pakistan tekkere ne surka noon hakkude leƴƴi ɗiɗi tawateɓe toon woni wiyeteɓe sinite e wiyeteɓe siita en oɗo saaha kala noon ko nden tekkere surkata hakkude mabɓe koye ndina mbadi noon fiyande felli e nder école goto yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittari men hen joyo ko jangguinannoɓe hen joyo ko sagata ko janggi nannoɓe école o ɗiɗo heddiɓeɓe ko ouvrier taw ko gollotoɓe e nder oɗon école ko ñande ko alkamisa hande o nayya leyruma ɗum waɗi e nder leydi ndi ko waɗno boniɓe ɗiɗi noon taw ko jeeyaɓe leñol siit en kañumen tigui gati naati e nder l'école hen caggal kay ɓe cubti sukaɓe ɓen sukaɓe leñol mabɓe siit kala ɓe mbaɗi ɗum banggue heddi kay ɓe pella e ɓen wiyeteɓe sunite ɓe joomo pittali mumen to leydi Belgique paɗen police mo leydi Belgique ɓe kolliri ɓe nangui alkamisa hande o yimɓe jeeɗiɗo jeeyaɓe e fedde état islamique en seɓɓitiɓe ɓe gonnon noon koye keɓugal mawgal yidde wadde janggu mabɓe e nder Belgique hono no holliri parquet fédéral mo Belge hewɓe mabɓe noon hewɓe ɓen noon taw ko wat boniɓe nanggaɓe jeeyaɓe fedde état islamique hewɓe mabɓe jeeya koto leydi witedi jeeya tigui hewɓe mabɓe ko ceccennaɓe ko ɓeɓe ceccennaɓe ɓe kalani noon hol nokku moɓe jinno wadde janggu ngu laamu ngu hollirani ɗum ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to dowlaci denduɗi Amérique to dowlaci denduɗi Amérique tribunal mo Washington ɓe ñaawi wannoɓe kaye ɓe ñaawi ɓe mbaɗi rekkuni coupable yimɓe nayo taw ko jeeyaɓe e groupe extrême droite wiyeteɓe witede Bruto Boys tawa kadi chef mabɓe ene tawe e nder ɓeena waɗaɓe rekkoni coupable ene wiye Henrique Tario ene jeeya e ɓeɗon nayo waɗaɓe tigui rekkoni coupable ɓe ñawira noon ko jangumu ɓe mbanno e nder capitole Amérique ñande jeegom lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kamɓe nayo kala noon ɓe mbaɗama rekkoni coupable de séduction alkamisa hande nayi lewru duujal 2023 kamɓe kala noon koɓe yimɓe Donald Trump koye gila kay koye nder koye kamɓe kala noon ko yimɓe Donald Trump ko yinnoɓe kay salade ko fati kay e polgu ngol dokkonoɗo Joe Biden e saaha kay ɗeɗon taw ko sarɗiyeji jinno tigui ɓayinde résultat ji hollirde wonde ko Joe Biden kañum hemno polgu e dow Donald Trump ko ɗum ɓe jinno wadde sabotage ɓe jani e oɗon nokku moɓe mbiyata capitole e nder congrès he ɗum noon hollirama ɗum noon meeɗani wadde gueɗe baɗi ni meeɗa wadde e nder dowlaci tentuɗi Amérique musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji mon e ɗemgal pulaar sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah ene nanggani en to Saydou Abou Bah tawi noon koto Ziguinchor ko Amadou Saga Keɓe ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on